الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on ƴamanama on duwanama ko almuɗo mon Ousmane Jammalik Ba wona ka wona Diallo wona kan ba pullo perejo ndeysan aha onon jaljalɓe kakaɓe denɗamen moƴƴuɓen tedduɓe yiɗɓe almustafa mi salmini on no feewi koɗo men hande ko Souleymani ben Daoud la ilaha illallah muhammadu rasulullah tawi ma nettalila Souleymani ben Daoud an bandam an moƴƴo o a yahan to yo lele no mbaɗantami naɗa e groupe aji yiɗɓe Allah yiɗɓe Qur'an yiɗɓe sunna an aɗa hande tindanede tindi annabaɓe wona hoto helam jungo hoto taƴam cakka hoto haƴam dande Allah ko Souleymani ben Daoud aha en gare qissa Souleymane sukaɓe pappis kumbis Magnès nden Fuuta ndeysan so rewɓe ɓe cokki samme daneri mboɗeri to gergal so hendu ala eɓe ƴaro ɓe mbiyata ko Souleymani ben Daoud ɗum ko firti eɓe jiɗi hendu yo ar mbale ñaane wasiyande mabɓe mbale eɓe mbawa hono wiyete kadi weɗɗade no wiyatno walla ƴarade mbale mbawa ƴarade ɓe nodda Souleymani ala noddete ko Allah nam Allahu lladi arsala riyah hendu bandiraɓe julɓe haade men fuɗɗade e qissa Souleymane ko minteruji Allah hendu so are Qur'an ene wiye keneli ɗum ɗo ko yurmede addata ko toɓo hendu woturu so ari noon ko lepte yo Allah dandu en e lepte ɗum noon saɗa yiiɗi hendu ko Allah ñagotoɗa o wona Souleymani bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah enam ceerno Ousmane jangtone en qissa Souleymane ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين لا إله إلا الله محمد رسول الله ليسان الله مجو على كورونكي ومجيكي هون فوف omo andi hunde fof omo wawi hunde fof wala ko o foti ñaagede saɗa doga faaro Allah jogiiɗo hunde fof bawɗo hunde fof ganduɗo hunde fof so yiɗi wadde hunde fof hay goto wawa haɗade hay goto wawa hadde hay goto wawa falade fafirru ila Allah inni lakum min nadhir mubin mbiɗa ɗon ki jokkide ya dog faaro Allah e won paraɗo neɗɗo la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah rokki Souleymane ndeysan o rokki ɓe ɓural ɓe mbi alhamdulillah Souleymane e Daoud ɓe mbi alhamdulillah Allah ɓurni en ndeysan Allah ɓurni en e julɓe hewɓe Allah rokki men ko rokkani julɓe hewɓe ɗum noon so Allah rokkima hunde tesko ko Allah rokkuma ɗum mbiya alhamdulillahi bil islam alhamdulillahi bil iman oɗo biyete Steve Jobs eɗen gandimo enen sukaɓe kanko joguino société biyeteɗe Apple kanko jeyno ɗum ko milliardaire haade men ruttade Souleymane mbaɗen ɗo ñeehal seeɗa bandiraɓe sehilaɓe ɗo leli ndeysan on jogui milliarduji jeeɗiɗi dollar wona ugiye bandiraɓe wona CFA ɗo leli omo wone lees makko omo wonde cancer yo Allah waɗanen aafiya omo maaya o wi e banda men gurdam ndeysan gurdamam jogui hen qima ko oy ko gurbi ko joguimi qima ko wona jawdi joguimi ni wona jawdi ni oy ɗum ko numéro ji wona milliarduji ɗi o wi mi andi hankadi ndeysan jawdi joguimi ɗi wona ɗum waɗata weltade wona ɗum woni bonheur wona ɗum woni happiness bandiraɓe sehilaɓe o wi hunde fof saɗa jogui jawdi aɗa wawi wadde ɗum aɗa wawi yebde chauffeur dognal ma oto ma aɗa wawi adde neɗɗo wona comptable ma oɗo liggono ma oɗo foppan ma oɗo ɓosma
kono o wawa wadde hay goto ko poɗɗa muusede e ñaw ko joɓa neɗɗo muuse ɗum an mbasa muusede la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗo lele leeso mayde ɗo ko ɗum o miiji o neɗɗo wawi waɗa ndem hunde foof kono muuseki ñawɓi hay goto wawa rondanade ɗum hay sa yoɓi ɗum hay yumma wawa waɗande ɗum o wi qima jawdi ndeke wona kañum woni qima o wi posma so $30 woni hen walla $300 walla $3000 o wi ko bolle puyɗe o wi saɗa jogui montor jarowo $50 walla $100 o wi montor ɗiɗi foof ko waktu tan haalantuma o wi oroma walla galle ma so yaaji ko yaaji foof koye leeso woto lelotoɗa ƴettata wonta hay métaire o wi sa jeli avion aɗa woni premier classe et deuxiéme classe onon fof jettoto to paɗon to bandiraɓe sehilaɓe ndeysan o wi saɗa jangguina sukaɓe ma janguindeɓe yiilade bonheur yiilade weltade hoto jangguinɓe yiilade kaalis o nen soɓe mawni maɓe gandu qiima gueɗe ɗe bandiraɓe sehilade ey nam ndeke wona jawdi ndi kono ɗum almoustapha sallah sallam wi o wi ɓuure moon foof ko ɓurɗo wade nafde yimɓe sa yiiɗi weltade e gurdam ma won nafowo leñol ma ɗum woni annabaɓe fof eɗen jiiɗiɓe hol sawabu koɓe nafanno sa wi oumar eɗen jiiɗi ɗum eɗen jiiɗi aboubacre eɗen jiiɗi ousmane eɗen jiiɗi ali pourtant ɓe dokkani en kaalis kono noon en gandi moƴƴere mabɓe ɗum noon yiilo moƴƴere nafa hoorema nafa jinnaɗo ma nafa leegal nafa julɓe beltoɗa o wiya janggin sukaɓe ma ɓiɓɓe ma wonde happi janggin ɓiɓɓe ma rokkude préférence yoɓe gandu rendede ɓe ndende comci ɓe ndende koppu ɓe ndende mbuuro ɓe mbasa wonde égoïste uji sa woni boroɗo sa woni oyo ɓerɗe ma muusa mo jiiɗa fo o ari ñalluɗo o ari ñamde ɗo o ari ho ñagade o ari rokkede ayaya an a weltota koye gurdam ma kono noon so neɗɗo arema haysa ala mbiya ande jaafoɗa hikka ko soña armo wuuri min dokkuma Steve Jones o rokki en darsu Steve Jobs o rokki en darsu e préférence e andu ndeke wona jawɗele ɗe happi weltade ɓernde ma kon wona juulɗo noon almoustapha sallah sallam wima ya moos kanko jaɓɓotoma janggo bandiraɓe sehilaɓe aynam وقالوا الحمد لله بين الحمد لله بندرابي سهيلابي ولقد آتينا داود سليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين نحن بندم الحمد لله بالإسلام الحمد لله بالإيمان الحمد لله إتشلل الحمد لله إبب الحمد لله هو ينبي الجنة هلكم بيشن عثمان وقالوا الحمد لله قالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق إنا والله المصطفى قال لكم غونغو أدنكم فوت بونتين تيليجي دي الراديوجي دي التياتوجي دي بمبادين ديفرتي غوبودن دينه من غوبودن سنه من ناتودن weltade mbadden xéssal ɓurnen comti deɗɗiɗe keɗɗen musique ɓe cimmi ɓe jari ha beltoɗen ɗum ala weltade ko gona jeyaɗo allah waman arada an dhicri fa inna lahu maishatan danka e nam on goppude jangtade allah walla oppi diine allah o wuura gurdam muslam iblis arima ceen ousmane i holko jogimi ha mbeɗa yetta allah yettu allah ñamrata ko hunuko wonɓe hôpital ɓe ñamrata ko deyti yettu allah aɗa yaha tarodde jarata koto yarete to won yaroɓe tarodde e deedi mumen won ñamroɓe goddol bandiraɓe sehilaɓe wonɓe ɓornata koye mumen comci wonɓe ɓuftata koye mumen wonɓe laɓɓinta koye mumen wonɓe ñittata koye mumen won ñittereɓe won laɓɓinteɓe won ɓontoɓe comci won nawreɓe taroɓe won yaltintoɓe tarodde la ilaha illallah sa yawi a ala ɓiɗɗo ƴeew mo resaka o sa ñawi ala gorko men ƴeew an celluɗo o ƴeew ñawɗo o ƴeew allah ñande fof mo janguiɗen darso mbaɗen jettamo hay goto ɓuurani goɗɗo o gurdam ma waɗi hen fayida koko ndewɗen allah koko heddi fof ko zéro bandiraɓe sehilaɓe la ilaha mamadou rasulullah jetten allah aɗa jogui guire aɗa jogui kine aɗa urno aɗa jogui noppi aɗa nana eynam aɗa ummina hoorema aɗa lella hoorema eynam aɗa ɓorna hoorema paɗe ma duha hoorema hay goto duhanima laɓɓina hoorema ay nemaji allah wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha sen konti allah ko moƴƴo sen konti nemaji makko en mbawa bandiraɓe sehilaɓe eynam wa warisa souleymanu daoud
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. النبي سليمان كان كوروني داود إن جيغنو تامدر دبو بندرابي سير تامدر دبو نلا صلى الله عليه وسلم جيغنو سابويتر أن غورك ما نوليران تشورودا. Il m'a déçu vraiment, il m'a trahi. Après 4 ans de mariage, il s'est marié avec une autre fille, et puis une petite fillette. Yumen Aïcha ndera sane ni ara dubi jego. Nela anjigna sampoitari. Ya akhi kamayo, banam debbo kamayo, ma sœur kamayo, minke mayo, ane nawlirado, deuxième o, troisième o, quatrième o, hola gittono mayto. Hande ada jogi jango a ala, hande ada selli jango a sellani, hande ka gurdo jango ka maydo. Ay mo kabara do dibbe mun ma jango be kajjinma, be toppirma, be lawƴuma, be puftuma, be ubbuma, be duwonoma. So tawi gorko jaranima bonnude diina ma jarandum gorko wallahi gorko jarandum kange jarandum kaalis jaran ko kiram aha neddo ko jidda fo yida rendede dum kono non hoto wad ha bonna diina ma enam hir yid adidi kange ma cuuda dum gorko ma cuuda dum en tant goto yidi kono non ay ko podontoda ko fof sa isa ma yimbe keba dum ay banduma hay goto memata kon sa ma yimbe mema jom suduma sa ma yimbe mema kange ma be mema jawdi ma be mema hor gonde ndeke en ken bolle puyde en gona haydara bandirabe sehilabe en am al mustafa sallallahu alaihi wasallam allah aduna o wonde bolle puyde ndew mayde be bi e be donamo fatima wi na rono abubakar wi be nelado wi minen annababe komin goppi fof ko sadak aha e ko sadak ko tundi bandirabe sehilabe en am annabi suleyman o renani daoud e jawdi e galle e mbude buudi o roni ko gandal temedere debbo daoud jogino ko suleyman roni gandal gal o woni annabi en am bandirabe sehilabe en am garen jettir Allah jetta Allah jogire ad jogi nande ad jogi jiile ad jogi koyde al mustafa sallallahu alaihi wasallam fi o wi al mustafa gidama o wi sallallahu alaihi wasallam wi sa fini ad selli a hulani ad jogi dépassement a dañi aduna fo hadith rawahu Tirmidhi tongode mak 2346 aynam wa hushira li Sulaiman junuduhu min al jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Annabi Sulaiman do yahardo ndeysan yimbe jinneji cholli yimbe fo convoi extraordinaire kanko ardi dumen bandirabe sehilabe o wi Allah yorokum laamu ganduda hay goto wonta dañum kanko laami yimbe jinneji Allah ala ko ronke bandirabe sehilabe enam bandirabe kala ko taga ndiwri ndi colli di konnoli di fof mbay kono nation ngaji min ni ebe ndewal Allah yimbe non ko seeda ndewata hen Allah enam wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum enam sahaba mi nelado sahaba mi nelal sallallahu alaihi wasallam kala ko wonno e ndiwri kala ko wonno e pudi kala ko wonno e aduna hunde fof o rokki o haalibe hen gandal burnobe rende be wala burbe hewde gandal be ko rende ko haali ko dum non hay goto funto wiima ko joni aduna fuddi ko joni culture ko joni moderne ala modernisme gona kullo Allah wona jokko en dam gona juulo a wonta nyoho a wonta nyaamel yimbe a wonta nyaamo yimbe ada nyaama kalis yimbe ada liggo yimbe ada yaha ko moƴƴi o do woni moderne wona bonade zippo mbada stretch ada simmo yamba ada yara sangar ada wadi manda holdum jin tajaado ada wadi jumba out ada wadi fembi hoore bange nano ngoppa bange nano mbada ko reddi dum wona dum ko nyamtinde mo ganduda Allah yida dum so Allah yidima o wurtuma wadde ko moƴƴi e haalde ko moƴƴi e ko fewnude moƴƴi bandirabe sehilabe enam ود النبي وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم كلا كوتاغا بندرا بسهلاب إني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر من أنجول أخدم تجرا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ديسان النبي سليمان صقنا يمبي جن جفوف بندرا بسهلاب أينام فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون alerte international nde annabi Suleyman
eɓe gone convoi ɗum ko pucci ɗum ko gueloɗe ɓe gaare saare horndol du ma ñes andi ko for saare horndol woni wuuro horndol du bandiraɓe sehilaɓe inam horndol wi bandiraɓe sehilaɓe koye Souleymani nan ara omo wonde armé makko natte koye haɗa ɓe jaɓɓude on kelonno vers heldata ni ɗum ɗo ko kawis ɓoyi la yahtimannakum haade mon waɗede écrasé ndeke tawama ɓandu horndol du ko glace bandiraɓe sehilaɓe ko kolto no kolto ɓurel ni ko noon wayi ɗum ɗo koye miracle uji Qur'an karim bandiraɓe sehilaɓe ndeysan ƴeew horndol ene hirana ɓandu men oye bandiraɓe naatti haade mon warede hande no ko neɗɗo warata neɗɗo kay wona ene walla ɗum ƴeew horndoldu ene yamira moƴƴere ene haɗa bonande minema noon so Allah wiyama so nelaɗo wiyama so nelaɗo wiyama hay son destinami mum gueɗe bonde ƴettama Qur'an sumama daaɗe men nantaki ƴeew ndisan horndoldu wi la yahtimannakum Souleymane o junudu horndoldu ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar ngara kirnen Allah sa haɓima sabi Allah jinganma sa haɓaki sabi Allah jingantama in tansullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum aha jinganɗo Allah jingana ɗum mo Allah jingani Jibril jinganamo Al-Mustafa jinganamo mi jinganamo bandiraɓe sehilaɓe aynam horndoldu wi bandiraɓe natte haade mon écrasede aynam Souleymani jali ndeysan e ko rokka e ngal ɗo nde ɗo moƴƴere ko nelaɗo sallah sallam goto mon gonɗinta ha yiɗana bandum ko yiɗana hoore mum ko aynam fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah aynam tardah ndeysan Souleymani jali ndeysan nde o nani haala horndol e Allah wallam ndeysaan mi yettuma mi mantuma e oɗo nema dokkuɗa kam min e jinnaɗam mbaɗa mbeɗa golla moƴƴere beltoɗa e ko gollimi ko bandiraɓe sehilaɓe eyna Souleymani ben Daoud o yalti omo yarnoyo toɓani o yii horndoldu ene ajji ene ñaago Allah e Allah minen nde komin jeeyaɓe ma Allah rokkumin toɓa Allah rokkumin yurmen o duttoɗe o woɓɓe guidima on yarnade bandiraɓe sehilaɓe Souleymani ben Daoud ko hen gonɗen sen guuri ha yontere fande ñaagoɗen Allah wurde eɗen guura islam eɗen mbiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ha mayde ara nam so mayde ari hankadi gasi nam ɗum Allah wi wa'bud rabbaka hatta ya'tika al-yaqin fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.